haray wan ɗo ni numéro ji ɗin ɓay no annda wonno wan ɗo ni, sino faalanaade goɗɗo numéro makko téléphone, o harana innugol numéro on. Ko honno woti wawata siforde fii hino faala hendaade numéro ɗimmoojo muɗum? Kono ɗum no wawete yewtireede ka Pular meɗen. Fahin ɗon kadi haray lan ya ɓe winda ka defte, ɗum ko defte adlam ɗen, ko ɗon woni ko mi humpiti ngon sengo ɗon kadi, numéro on hiɓe inna ɗum tonngode. Tonngode. Ok. Jooni on ɗon ni sa fotti e goɗɗo ka laawol, hiɗa faala mo landaade numéro makko téléphone o. Ko honno innirta jonnan numéro ma téléphone o? Way jooni ko mi lawa mo ende jonnan en toɓɓe kam mi noddata ma. Toɓɓe kam o noddata mo. An ko honɗum hakkille ma nangi e muɗum? Soɓe mi annda. Soɓe annda. Sen fotti ɗo jooni, hiɗa yewtude ɗo jooni. Hiɗa faala inde, a Ariane, lan faala numéro ma téléphone on mi nodde. Ko honno numéro innirte ka Pular? Hara na innugol go'o, ɗiɗi, tati. Inde numéro on tigi. Innugol jooni lan faala, hiɗa faala yo mi jonne. Te andi question ji ma no feeti de. Daay. Non, andi ko jamaanu meɗen, ko piiji ɗi gollirten, hara jama on hoyfitay fii muɗum, parce que hara ko e anglais woɓɓe haalata, woɓɓe haala e jolfe, woɓɓe haala e français. Kono hara ɗe mari inɗe muɗum ka Pular. Donc, andi noon jooni noon ɓay Allah waɗi andi ɓen nayi enen, honno enen wonɓe Occident ga, ɓe wonɓe Europe ga, ɓen en yejjiti Pular ngal. Ndaare noon ko tigi tigi. Miɗo waawi waɗde suggestion noon. Hiɗa waawi waɗde. Est-ce que wano on temps ko ɗin piiji wano ɗin arno, est-ce que hari enen en heɓi ɗum, ɗin maaji ka nder haala men? Alors, ka nder haala men ko ɓuri kon fof hino nder ton. Hay so wonande ma piiji goo ton en hottani inɗe muɗum. Kono ko ɓuri kon fof hino nder ton. Ɓay wano, par exemple, téléphone Android ko sakkitorum arde woni, ko non woniri, ko goonga. Kono no woodi no yewtorto fii yo oti faamu ko wonɗa haalde kon e fii muɗum. Jooni noon ka numéro ɗon kadi, ko piihun gootun kun non. Jooni si en fotti ɗo jooni, a hari ɓaawo ɗo, si a fotti e goɗɗo, hiɗa faala yon humpondir, haray ko ya haala mo ko honto wonɗa, tindinana mo o yaha haa kama. Jooni noon ka nodde o heɓike. Ɓe addani en ewnor koy, woni téléphone ji ɗin. Jooni noon si ɗa min, yo, si ɓay ma waɗa numéro on, si waawa ala noddude. Ok. Ok, numéro e waawi wiide adadu ka? Adadu? Adadu. Adadu nanniɗa, kono noon haray wana, ɓay adadu fayda no wana, no wana, wana adadu. Si ko ɗum ɗon noon annduɗa, kono ella ala. Ɓay hay adadu wana buy anndu ko honɗum woni adadu e Pular. Alors, min ko ɗum ɗon mari ko ɗum noon annduɗa. Jooni si en fotti ɗo jooni, hiɗen faala accindirande numéro ji téléphone. Si ɗa faala inde ɗo, Ariane, jonnan numéro ma téléphone on. Ko honno haaliranta ɗum ka Pular? Ko honno numéro innete ka Pular? Bon. Ɗon miɗo waawi wiide tipo, Ariane, ɗa waawi lan jonde noddirku maako? Noddirku maako ko téléphone am o. Ya, min a ɗon noon. Ɗon noon. Ɗon no huɗa, mi annda. Ɗon annda. Ella ala, si tawi a annda honno, on ɗon jooni si a fotti ɗo jooni, en fotti ka laawol, a annditi lan, hiɗa faala yo en humpondir ka téléphone. Ko honno innirta lan, Ariane, jonnan numéro ma téléphone o? Ko honno numéro innete ka Pular? Numéro mi annda, kontoje ɗo no mi anndi kono kontirte, kono numéro on, inde kontoje ɗe mi annda. Inde on numéro on woni annda, kono kontoje ɗen anndi ɗum ɗon haray on. Ok. Si mi ɓay cliqué a golli, parce que a jaabike ɗo lande, a haalɗo hay piiji annda hoore ma buy e mum anndaade. Haray min weltike, min anndi onon ɓe Gaawal, onon ɓe Gaawal, ɓe Kindiya, ɓe Pular ngal hiɗo yeƴƴiti e fii muɗum. Haray a jarnaama, a sannaama, Bersaay ko jonɗa men kon, ko jaabiɗa kon. Haray min weltike. Hedditi ɓen hiɗo waawi e wallitaade, ɓay o etike haa ko waawi ɗon, hiɗo waawi haalde ka nder commentaire. Ber onon kadi ko annduɗon kon, kan kadi hara o ɓurtay ɓeydaade e mum. E ber ko ɓeyditi on kon, ndaaron si ko onon kadi ko ɗum annduɗon, e si wonaa non woniri. Haray albarka, men jarniima, Bersaay ko jonɗa men kon, e jaabande ɗe lanndiɗaa ɗen ɗo. Albarka ma. Merci beaucoup. Ka sama ka Pular. Haray mi weltike Bersaay ko jonɗon lan kon, e ko wernuɗon men kon ka saare mooɗon ɗo. Haray albarka mooɗon, on jaaraama, haray mi weltanike on. Ok, haray vraiment abonné ɓen fof, haray mi weltori on, abonné, partagé, like. Haray Ariane Hoore Fello page on ko fii fof. Haray albarka, menen kadi ko saɗi mon ko tooli. Taw haa ɓarte kadi. Awa, musidɗo albarka, haray mo weltanaama, saay ko jonɗon men ko e ko jaabi ɗon kon, ko wallindirɗen kon, ɓeydindiren kasen ko ka Pular. Ok, har min kadi mi weltike moƴƴa ko, har ko min innata abonné men ɓen fof, ko ɓe abonné moƴƴa quoi, parce que wala ko min lannda ko ɗo, ko si min trouve ala, har min kadi min habbi on ko commentaire ji, ko anndi noon men, ko honno woni noon kadi ko har ko gootum. Wayde famille. Awa, on nani haray himeɗen habbi on ka nder commentaire ji, anndi noon men ko honɗum hakkillaaji mum nangi, ko honɗum annduɗon e muɗum. Haray kadi vidéo ka réponse ɗi yaltata ɗon kadi, yalti kadi e nder semaine on kadi, anndina on ko honno ɓe waawata noddirde montre, minute, numéro, e kadi piiji goɗɗi goo kadi wano radio, wano calculatrice, ko nawrata non. Haray Ariane Hoore Fello hewtano ka saare men télévisé ɗo. En e saay. Pular ngal ko fina faama faamina, ko en gootum. Haray no mi innirta non, Pular ngal ko fina faama faamina, en e saay, si Allah jaɓi.